Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haray mi salmini on, onon musidɓe an julɓe, onon sonnaaɓe wonɓe Europe. Haray mi salmini Allah, mi salmini on ko jam hina tana. Haray ko honɗum woni mi faala on haalande, ko fii e wattan yiila hakkunde men e moodiɓɓe men ɓen. Alaa ko alaa hakke, haray ko sabu ɗum mi faala en yewtude. Min mi meeɗa waɗugol vidéo, welataa lan. Kono piiji goo no yiya ka Facebook ɗo, vraiment ɗiɗo piiji no metti lan ka wonki an. Mi tawi ma mi yewta on, onon ɓe mi wondi ami ɓen, e onon wonɓe la yiide, e onon ɓe mi woni yiide ɓen. Haray ko sabu ɗum mi faala on haalirande ɗum ko mi miijii ɗo. Ɗum kadi ko fii honɗum? Ko fii enen ɓe rewɓe wonaaɓe itteede Afirika adde Europe ɗo. Sa yi'u goɗɗo ƴetti ɓeyngu mum addi Europe ɗo, o añaama, himo yiɗu ma. Si goɗɗo no añu ma, o addataa ma e ndi leydi. Ɓay no woodi wonɓe ardude ka ndiyam maaya, no woodi wonɓe ardude nokkeeliji fof waalo maaya. Ɓe alaa hewtude e ndi leydi. Jooni noon an Allah waɗi ko visa waɗanaɗaa. A ari a naati ɗo e jam moƴƴere, a recevaama e nder suudu, on hina gaño ma. A yi'ataa ɗo gorko adduɗo ɓeyngu mum, o inna ma en wonen ka yaasi. Ko foti ko neeɓi wo, ko neeɓi. Kala gorko waɗanɗo ɓeyngu mum ɗo regroupement addi mo. Vraiment haray on tigi no mari suudu, no mari golle si waɗa ɗum ɗon. Sa alaa gollude, a alaa suudu, a waawataa waɗande ɗum ɗon ɓeynguure ma. A vraiment min miɗo remercie worɓe ɓen. Miɗo weltani Allah, weltani worɓe men ɓen. Yo Allah o lanɗon hejjindin en e maɓɓe, dandindira en hakkeeji. Awa. Jooni noon ko mi toroto enen rewɓe ɓen, haray kala mo mi haali ɗo fii mum, haray welaali ɗum. Ma mbo kala tawɗo vraiment no seytine ko mi haalani ɗum kon, haray mi torike on tigi, mi jeejii mo, yo muññan Allah, o muññannoo lan min, haray yo yaafo lan, haray mi ardaali fii ŋaasugol on tigi. Haray ko piiji goo ɓayru ko linngil gootel luɓɓinta maayo. No woodi rewɓe ɗoftiiɓe moodi mum. No woodi kadi rewɓe tigi tigi on ko ɓe woni waɗde kon ko bonnugol innde kala rewɓo debbo arɗo Europe ɗo. Awa haray ɗum ɗon gasa. Haray tigi tigi on ko mi faala en haalande. Tertoɗen accugol moodiɓɓe men yahen lanndagol sukkar. Tertoɗen tertagol mooɓa piiji ma acca moodi ma ka accu ma ɗon. Yaha lanndoyoɗaa Asie. Hara hiɗa mari kaydi, suuɗaa ndin kaydi ma, yaha lanndoyoɗaa Asie. Kori accee ñaamingol ɓe ɓiɓɓe mon sadaka, ko baaba maɓɓe no heɓude ko okkora ɓe ɓe ñaama. Si hornii on ɗum, accee, waɗaaki, yaltee gollon no moodi mon gollirta non, hawtiton, dankoɗon ɓiɓɓe mon ɓen, okkoron ɓe ɓe ñaama, ɓe fina ɓe tawa ko jawdi neene maɓɓe e baaba maɓɓe ko yangi ɓe woni ñaamude. Kono sa ƴetti ɓiɗɗo ma on, a yi'a a lanndike sukkar, himo yoɓee 300 euros, himo yoɓee 400 euros, lewru ndun maayi a ñaamii ɗin ɗon. On ɓiɗɗo ma na anndi finaali tawi neene mum e ben mum no golloyde. Ko o fini o tawi neene makko no defude tun ɓanana mo o ñaama. O consideray hoore makko wasi o ɓannante tun woni o ñaama. On kadi golloyta, ko puyɗo o wonoyta. Sa fini a tawi neene ma no gollude, baaben ma no gollude, ko billahi wallahi a gollay. A gollay net, parce que finugol ma an kadi ko golle ɗen fuɗɗorta. Kono noon sa fini a tawi neene ma e ben ma ko sadaka ñamminir ma, ko sadaka waɗi haa hiɗa fawta. Waɗaaki, waɗaaki. Europe ɗo golle no woodi jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. No woodi naatirayɓe jemma yalta bimbi. No woodi naatirayɓe ñalorma yalta jemma. No woodi naatirayɓe bimbi yalta ñalorma. Kala faalaaɗo gollude gollay. Accee wuurugol tun sadaka. Accee wuurugol tun sadaka. No yaa fena, wiya min mi alaa ay fus. Ko ɗum ɗo waɗiri min, miɗo ɓeyni. Moodi an alaa ko yoɓanammi luwaasi. Moodi an alaa ko ñamminammi. Mooɓaa ɓiɓɓe ma yaha lanndoɗaa sukkar. Moodi ma toŋane ka wonuɗaa ɗon. Hara moodi ma yeeyii ɓiɓɓe mum ɓe wo par lewru. Ɓe inna lewru ndun ko nde wootere. Jooni non o waawi heɓude feere o adda ma. Cippoɗaa e suudu, naataa e suudu. On ñaamii ɗon haa a taaki. Jooni ɓaa taaki an hiɗa mari heɓoyde fawtotooɗo ma ɓuri moodi ma. Moodi taw nde ko nu. Goɗɗo addataa gaño mum Europe ɗo. Sahi tun goɗɗo addii ma ɗo anndu ko a giɗo makko. Si naa giɗo makko o addataa ma. Si naa giɗo makko o addataa ma. Ñande goo a waaloto maaya accaa ɓen ɓiɓɓe ma. Accaa ɗin mbuuɗi ɗi yoɓeteɗaa. Ay ɓen yoɓooɓe ma maaya e acca ɗin mbuuɗi ɗi yoɓay ma ɗon. Ko honɗun consideranton mbuuɗi accon couple mon on? Vraiment yo couple mon on ɓuran on mbuuɗi. Hey, mbuuɗi ko zéro. Mbuuɗi ko zéro, ma sœur. Considère moodi ma, considéra ɓiɓɓe ma ɓen. Sa heɓi ɓiɗɗo ina a tampuɗo. Sa heɓi ɓiɗɗo ina a baaso. Sa heɓi ɓiɗɗo a hettoto haa maaya. Parce que an sa tampi ɓiɗɗo ma on tawi fini tawi ɗa tampi. O etoto kore e payane. Fii yo mi ittu neene an e baaba an e tampere. Kono so o fini o tawi vraiment an neene makko ko sadaka wuuruɗaa. Ben makko ardi ka suudu ndaari ma wo lewru ma suuɗo acci haa e 0 heure ma 1 heure. Molto ara waalo ka leydi. Naata ɗon waalo. Weeta bimbi hocco doga. Ay paɗe ɗe yaggita ka suudu cippora no anndira. Moodi ɗum no hersinani en. Ɗum no hersinani en. Ɓay innata Afrik ko no wondirɗen e moodiɓɓe mon ɓen. Afrik pellete. A wullanay moodi ma ndiyan naɓanaa mo o looto. Defanaa mo o ñaama, wuppanaa mo ka bankowal. Paasanaa mo conci ɗin o ɓorno. Aren non ka wuppanta hoore ma ɗo e bankon. Aren ɗo ka yangotaako ko feƴƴiti. Ɗo yangi kin fow ko si a golloyi arti a defi a ɓannani moodi ma. Ko yangi kin fow non a wuppata conci e bankon. A defirta kembu. Vraiment Europe ko hettaare. Sa antani. Sa antanaali kadi ko wirtere. Doga ɗo ya waalo e ɗate. Wiya min mi alaa e fuy, miɗo tampi, miɗo mari ɓiɓɓe. A haala a ɓii Allah sawru. Allah okkima ɓiɓɓe ko añani woɓɓe a daroɗa wiyoya goɗɗo ɗa tampi ɗa wulla. Accen fii Allah ko on ɗe wadde ko. Enen ɓe rewɓe teddinen moodiɓɓe men ɓen. Teddinen moodiɓɓe men ɓen ko wonɗe wadde ko waɗaaki. Enen ɓe rewɓe men haalande. Teddinen moodiɓɓe men ɓen ɗoftoɗen ɓe. Si moodi ma no tampi o addatama e ndi leydi. Si ɗa tampi ko IRS ma on taw ɓe ndaara si ɓe addama ɗo. Si ɗa tampi ɓe addatama ɗo ko hettiɗo addata ɗo ɓeyngu mum mo tampa tampuɗo addata ɗo ɓeyngu mum. Vraiment mi jeeji on ɗoftoɗen moodiɓɓe men ɓen. Teddinen ɓe ta en hersin ɓe. Hita en hollu ɓiɓɓe men ɓen e welda e baaba maɓɓe. Ta en hollu ɓiɓɓe men ɓen baaba maɓɓe alaa ko dankora ɓe. Haray no kaani, mi torki on, mi jeeji on. Ko ɗum ɗo mi marno ko mi yeeto. Si metti on, mi torki Allah, yo on yaafano lan. Mi wowliraali fii yo mettu on, ko fii en faamundir. Mi torki Allah, Allah yo waawu ɗoftaade moodiɓɓe men ɓen. Mi torki Allah, yo Allahu lanɗo on hejjindin en e moodiɓɓe men ɓen, itta miile ka ɓerɗe men, anndina en, en wuuri seeɗa, en maaya e pooma. Wassalam.